Kono no njiɗirɗa, et puis min Asimi koko heewi e berndam baaba. Berndam natti dañde place pour mi nanna heen debbo goɗɗo. Min kay problème o, min aan jahli kam. Holno mbaɗanmi haa mi ƴeewa diwo tan, mi rokkuma aan ndesa. Sabu min mi dañey gooto. Kono saɗa yiɗi ƴeewande mi didobel tawa aan a alaa, baaba no haamni seeɗa. No haamni seeɗa, diwɓe ɓe aɓe heewi e wuro ngo. An ko wonde ma e problème uji ni? Han? An kay problème ma. Wallahi mboɗo yurmo ma, parce que des fois de gorko so alaa debbo, haabat, yaawat haabde. Yaawat. Wallahi baaba, wona cakande. Kalduɗa ɗum ko pour ko kaldanmi e Asimi ko, ɗum tag ma haalde ɗum. Alaa. Eyi. He, hay debbo so alaa gorko yaawat haabde, gite ɗe yaawat ɗuminde quoi, o yiyata no feewi. Sahaaji habata ɗum ko weeruuji. Sabu yiyata no feewi. Gorko ko si so dañaani debbo, surtout so yehi haa omo wona mawɗo, o alaa debbo, yaawat haabde. Kala ko neɗɗo haali wattat ɗum ko histoire, adda ɗum problème uji. An mbeɗa wona min nodduma. Eyi. Min nodduma mi haalnima ko potmi haalde ko. Ene wona walla wonata? Mi sikkaani. Jooni hol décision ma an e nguurndam ɗam no wayni? Min e Asimi jusqu'à la mort. An e Asimi jusqu'à la mort. Nous sépare. On se sépare, c'est la mort. Et te ɗum ko holto? Min déjà, so taw mi jogori maayde, taw Asimi maayaani, mi warat Asimi, min e makko fof min mbaaya nder laawol. Sabu mi woppataa gorko goɗɗo no resa mo caggal am. Ou bien kanko o maaya haa pare, parce que min mboɗo anndi so maayi, min mi resata goɗɗo. Saka noon, walla so maayi mi resata goɗɗo, saka noon omo wuuri, mboɗo resa. Yeeso Yero, an e oɗo ɗum tolnima ɗon fof. Baaba haa maayde, haa wasde so maayi haa ɗo. Yero a yehii de. So min naate suudu ndu a tawataake, a faamaani. Yero, hoto haalnam haala naatgol mon e suudu. Mi yiɗa jettonoɗaami toon. Ko ɓuri laaɓde ko dal, ko kaalmi ko. Ene wona, mbaɗen ɗum. Wonata so tawi kam ko aan e oɗo tan, ndonkumi anndude ko holto mission mon o gasirta. Wona ɗo kam. Ɗo kay on ngonta ɗo haa maayon walla haa o jibinta ɗo. Ɗo. So jibini ɗo. A wi woto mi haalan ma haala suudu, mbiya haala jibinde. Min ɗum on programme no min, suudu ndu jiɗmi haalande pour ngannda ma o jibin. Ɗo. Omo, wallahi, so min naati suudu, o ñihlat kam, o diwa, o lelo e dewam. Billahi, baaba, berndam nde wayi comme komi naatɗo aljanna. So diwi tan, o waddima tan e dewam, wi kam seeri ko. Wallahi, baaba, no wayi welde ni. No wayi welde ni. Ɗum mi sikkaani debbo goɗɗo no waawi ɗum. Mi yiyaani ɗum e wuro ngo. Debbo goɗɗo tan baawɗo ñihlude mi tan, haa mi ñihlo. A annda. Mi sikkaani so taw no. A annda tan. A annda. A yi wonnoo nde ngonɗaa ɗo nde a surgaani ɗo. A surgaani comme no Mamadou Diop en, Moussa en no mbaɗata ni. A waɗaani ɗum parce que ma ndewa e ɗum nde puɗɗoɗaa waawde fanndinde debbo ɗo. Ko so a rewaani toon, a waawaa fanndinde debbo ɗo. Groupe amen o de, groupe étoile. Kamɓe fof, groupe étoile fof no worrunoo. Eyi. Kamɓe fof ɓe mbii ko debbo dañmi. Ɓe puntiima. Wallahi. Wallahi, groupe étoile funtiima. Groupe étoile funtiima de. So ɓe mbiima ko debbo dañɗa, ɓe ngoni ko ɗum ko tooñanke. Ɓe ngoni koye tooñde ma. On kay, mboɗo annda, ki Njaay wi kam ko hadi bamma res. Assimi, tant que tu veux pas changer, tu veux pas être comme les gens du Fouta, tu veux pas changer ton habillement, tu veux pas changer ton comportement. Mi haali hami maayi, jooni noon ko an heen toon. Donc tout ça là, tout ce que j'ai fait pour lui et tout ce que j'ai fait pour son père là, je ne sais pas, son père là, je ne comprends toujours pas parce que lui, quand il vient, Tu es en train de rire seulement. Lui, il fait comme ça avec ses oreilles. Moi, je ne sais pas quoi faire maintenant. Wona ko ɗum woni caɗeele ma. A annda ko kalta, ko ara hakkille ma fof ko ɗum kalta. Asimi, écoute-moi très bien. Moi, dal, de toute façon, ce que j'avais à dire, mi haalanima, mi gayni. Ton beau-père est en train de chercher une autre femme pour son fils. Ene raɓɓiɗi, ene famni, kadi ko pulaar kalmi. Voilà. Écoute-moi, tantine. Si c'est lui qui t'a envoyé, je vais te renvoyer encore. Je vais te renvoyer encore. Dis-lui là, tous les quatre coins là, il y a Assimi Fanta. Dans son cœur là, je suis dedans. Dans son esprit là, je suis dedans. Même quand il sort là, quand il sort là, de l'ombre là, c'est lui et moi, Assimi Fanta Yero. Mais il n'y a pas d'autre personne, oh. Ɗum ko Côte d'Ivoire haali. Si une autre femme veut mourir, n'a qu'à passer devant moi. En plus, là, moi, attends, si je rentre à la maison là-bas, si je rentre là-bas, Yero, il va m'entendre. Moi, Assimi Fanta. Vous, vous manigancez quelque chose derrière moi et maintenant tu me dis quoi ? Je t'ai dit ce que j'avais à dire. Et j'ai fini. Si tu veux changer, eh oh, change. Si tu veux pas, c'est ton problème. Tout ce que j'ai fait pour lui. Tout ce que j'ai fait pour lui. J'ai laissé tout, tout, tout en Côte d'Ivoire. Je suis venue avec lui ici. Tu vois comment j'ai changé maintenant. Je suis devenue une autre personne. Vous voulez que je devienne quoi, diable ? Ça, c'est ton problème. Tu veux pas changer. An anndi. Haala ka mi hattanaani baayam. Eh, tantine, ce que tu dis là, c'est sérieux de. Si tu veux changer, ene moƴƴi, sa yiɗa changer ko an hen ɗon, min yo haajam bon hen. Tantine, quand tu veux me faire du mal, tu parles pulaar directement. Parce que toi, des fois, tu parles français, je comprends. Parce que tu veux pas comprendre, a yiɗa famde. Toi, tu vas laisser Yero, il va me trahir comme ça. Quoi ? Tout l'amour que je porte pour lui, en quittant Côte d'Ivoire à venir ici, vivre dans la brousse, je n'ai rien dit. Maintenant, j'ai tout fait pour lui. Ko brousse, oɗo brousse noon kaɗaɗa. Eh, tantine. Arrête de dire ici brousse. Ici, c'est pas brousse. Tantine, moi, je ne peux pas supporter ça, oh. S'il fait ça, je vais mourir, oh. Tantine, il faut m'aider. Toi, il faut parler avec lui. Il va parler avec lui, holɗum? Tantine, il faut m'aider, sinon c'est pas bon. C'est bon, c'est bon maintenant. Si tu veux changer, je vais parler avec lui, mais si tu veux pas changer, moi aussi, je vais me taire. Ah, il faut m'apprendre toujours à changer. Ah ouais, moi, c'est bon. Je vais faire ça. C'est bon. Il faut essayer de changer un peu toi aussi. D'accord. Hein ? Je vais parler avec lui. T'es d'accord ? Tu vas changer, hein ? Oui, je vais changer. D'accord. Njaay wi kam. Njaay holo? Njaay, groupe Étoile, o wi kam ko haɗi bamma resde. Mbimi baabam, o suusa rewde wuro ngo. Eyi, o yii ɗum koye ma. So giƴi yiima, wiima ko haɗi bamma resde, yii ɗum koye ma an. Est-ce que aɗa anndi ɗum kam? Ko tagi mo joga cuusal namnade ma dewgal bamma ko, koye ma o yii. Parce que min mi resi, an woni mi resani. An wona resdema nde, an a resani. Yero a resani taw. Wallahi a resani Yero. Wadde wayi noon. A resani de. Ko mbimami ko noon. On mission kadi ko goɗɗo de, ɗum mbatten de. Oto naate kan baaba. Debbo ɗo. Oto naate kan. Pour debbo ɗo. Ala. Ko debbo ɗo ndesata. Wallahi Poutine e Ukraine njiɗɗa addude ɗo. Wadde ma yetto, ma ɓur ɗon. Eyi, ma won guerre bannge goɗɗo ne kay. Sabu debbo ɗo kam, ko debbo ɗo ndesata. O kay mi woppittama hen tan ni, tan ni, ni. Nden mi mayat mette Yero. Nden mi mayat mette. Pourtant noon, baaba, hoddiɓe maya mette, wuro ngo maya mette. Pourtant noon, baaba, fotaani dañde heen mette noon, sabu a resaani, min resi. Ko min resi. Jooni sa resi, a addi ko ngannduɗaa ɗum ɗo ko ni wayi. Wuro fof nana haala. Problème uji mbayno leydi noon. Wayata e ma noon. Resanaani wuro ngo. Parce que an ko yiyata ko, e ko yiɗata ko, e ko feewata ko alaa e ma. Allah ne seedi mi resanaani wuro ngo, ndesanmi ko hooram. Ete ko tawi tan, min mboɗo daña sacrifice o, mboɗo daña sacrifice o e makko de. Wallahi Allah ne seedi ko tag ndesmomi ko. Ko tagno ndesmomi ko fof haa jooni mboɗo yiya ɗum e makko. Mbaadi ndi, njondam ndam, laaɓal ngal. Hol laaɓ? E ñiklde mi ko ñiklatami ko, e dopi, e ɗum ɗo. Won heen haala mi yiɗa yettude mi ma heen. Sinno ko groupe Étoile jooɗno, mami haalane boyo ko waɗata kam jamma. Mais taɗa an, ko a fedde fedde. On e laaɓi mbiɗa. Cer. Mbiɗa omo laaɓi. Laaɓi bandu ko cer. A yii loonde men nde. Loonde men nde a yii ɗum. Sa ñeɗi podda, a yii, so irgirtima e leydi. Laaɓal ɓanndu mbimi, mi wiyaani laaɓal loonde de. Hade ɓanndu laaɓde taw ko cellal taw. Baaba, aan ko négativisation tan njiyata. Cellal taw. Aan meeɗa yiide. Laaɓal ɓanndu kay yo cellal wood taw. Gila nde o ari a yiyaani e makko. O, hay dara alaa e makko. O kay kam. E baaba, jooni min njiɗnoo mi yewten. Mi yiyata kii. Oɗo. Oɗo. Mayram Sy. Goggo Mayram Sy, États-Unis. Mi wiya mo, kanko e Arwa Sy. Ɓe haalde e goggo am As. Ɓe ndokkuma, ɓe ndesnuma on. Hay so taw jamma fof a yahat mbaala toon ngarta. Min? Eey. Mi ummo ɗo e galle he mboɗo yaha. Eey, aɗa waaloya. Sa hersi ni pour ara hurto e yimɓe mbiya bul door bul saaga de indi Amérique. Yero yah. Susal ya. An ko pinmi waɗde ko en paamondirta on bannge. Kono noon, ko feere kaalanmaami de, baaba. A haalan ɗo ko moƴƴi. Eey, yah. Ko kaalmi ko. Feere kaalanmaami de. Ko kaalmi ko njaɓanɗa haa para. Sa jaɓi ko kaalmi ko. Wadde a lofoto. A lofoto de. Ayi, an kay diwi mayde. Wona nguurndam mayde ɓuri de. Wona nguurndam. Wallahi wona nguurndam mayde ɓuri. E ɗum towrima noon. Towrima. Ngañmi ko heñaade, mi yanay ko njanɗa ko, mi daña problème, mi daña bone. E moƴƴi. Jooni kam yarat.